ji sabla wel ten maali pulla nyaage fa nyam to fa tore rok mole dan kawali yebba ya fataaki pulla ya ta yebba ngimi kala mo seraade wadde nyam golluuji serata e fete meede mo soodi ngimi tay wutte hiddi teekete goddo teeke koorne morso so hiddi mbimi tay ko seyma ta fete to morso so hiddi wadde ko goddo tabe hiddi ko gongo mamur non seraane wadde nyam golluuji minen min seraane yimde haalde